اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ɗon anndi wallifiiɗo on o addanno en nayaɓal ngal, maa ɗum macce nayaɓo on. O wi o jalti e nder makko farillaaji julde e sunnaaji julde e añaaji julde e bonnooji julde e ko dagii waɗugol ka julde. O waɗi ɗum alifun, baa'un, jiimun. O waɗi alif on, o janti ɗon farillaaji julde nden. O addoyi baa on, e ley baa on o janti ɗon sunnaaji julde nden. O aroyi ka jiim, o janti ka jiimu. Honɗo o janti ka jiimu? O janti ɗon taw sunnaaji tentuɗi e sunnaaji ɗi tenta. O aroyi ka jiimu, o janti añaaɗi ɗin ka julde. En yahuno haa gaynoɗen ɗin añaaɗi ɗin ka julde, añaaɗi waɗugol e nder julde nden. O janti yeƴƴitagol, kono hara naa hoore nden fof yeƴƴitori, ko mbeldingol gite ɗen, townugol gite mun ɗen ndaara ka asama dow no juulude, e ñoƴƴugol keeci mun ɗin tawa no juulude, e townutugol dolokke on, ma moƴƴintinna leeɓi mun ɗin, mowla waare nden, ɗum ɗo fof no juulude, haray ɗum ɗo fof ko e añaaɗi ɗin jeyaa, e naarindirgol hakkunde kolli mun ɗin ni, tawa no juulude, ma kettingol ɗi tawa no juulude, e fittugol leydi ndin, regila kaaƴe ɗen ka sujjata ɗon tawa no juulude, e fijirgol kala ko tawata si a fijirii ɗum ɗon, a hilnike ɗum ɗon, ɗuytante kulol Allah ngol ka julde, fijirgol téléphone on, ndaarugol boutonje ɗen, ndaarugol ko pikkol ngol, e ko wayi toon non. E janngugol Alqur'aana on ka ruku'u maa ka sujuudu, e juulugol tawa no ɓitti, no hatonjini e hurgo tosooko maa hurgo njano, kono ɓiƴa ɗon, no juula, no gerda e muuɗum. No haɓɓiti yaltay, on tigi faalaaka yalta. Bugo ñoƴƴa, yaha sun kadi arta, wa jouer au ballon. Ɗum ɗo no añaa, ko non kadi juulugol tawa no weela. Hino ñaametee on ɓannaama, innama hino ɗo nafakka on. En awa kono juulen tawa. En nafoto ka en juulay tawa. On tigi juula tawa haqqille mun ɗen fof hayre no ka nafakka. Sikke hannde haray ko ka makruhaati haa fuɗɗoto ɗen. Hannde ka makruhaati, hannde ko ɗon fuɗɗoto. Ah, ɓe tugganina ka mubtilaatu ɗo. Eyyo, awa. Jannguɗen ko amma ghayrul muakkadati ñande ko ɗi ɗin jannguɗen. Tawi. Ko ɓeya bonnanimmi wona? Tawi. A hoore ka tafasil. Makruhatuha, añaaɗi waɗugol ɗin ka julde. Tawa si a waɗi julde nden bonata, no baraaji ɗin ɗuytoto. E hino ɗi ɗo. O wi, wahid, al iltifatu bir ra'si aw bil basari. Yeƴƴitorgol hoore nden, hara na balaaje ɗen ɗe waɗa ni. O anndi woɓɓe, si a wattani heɓe juula, a taway no hawni haa feƴƴiti. Masakin, wallahi masakin fil ibadat. Ena masakin, aslan wiya miskin, firta tun mo mara goɗɗum. No wi, ah, almaliku miskin. Malik o, roi on ko miskin. Mana ko woni miskin, ko yurmuɗo, ko wonɗo e waɗde ko haana waɗde. Neɗɗo mo tawata annda tigi tigi julde. Annda julde nden tigi tigi. Annda ko ɗaɓɓano julde ɗo, ɓay no yiide yimɓe fof no juulude. Kono tawa ellaaji no ɗuuɗi haa feƴƴiti. Wallahi o ko miskin. O mo yurmi. Fota e yurminde. Fota e maapaneede. Mo fota e aananeede. Aya woɓɓe si ɓe juuli ni, ko ɓe kese mum hara ɓe waɗa ni. Ko ɓe nani hito mum ɓe waɗa ni. Ko moƴƴi hara goɗɗo wo aral takko maɓɓe ɗon. Kono si naa ɗum haray haqqille maɓɓe ɗen ko ton woni. Ma yiltirgol gite ɗen, leppitorgol gite ɗen hara no waɗi ni tun. Hay si waɗaali ni hoore nden, sinda non ɗum ɗon, mbeldingol gite ɗen ndaarira ga, kono woɓɓe waɗay ni yeƴƴito fayda fes. Ko woni balaje ɗen ɗo yiltataako, haray balaje ɗen no fewti qibla on, kono hoore nden kam waɗay ni. Ɗum ɗo no aña. Sabu honɗum? Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, sabu maako Nelaaɗo ka o maaki, huwa ikhtilasun, ɗum ɗon ko ñomitalle, yakhtalisuhu, no ñomita ɗum ɗon, ash-shaytanu, sheytaane on, min salatil abdi, immorde e baraaji julde jiyaaɗo on, immorde e julde jiyaaɗo on, kono ko baraaji ɗin. Ikhtilas. Ko woni ikhtilas? Ko moltingol, ñomitira doy, hara joom mum anndaali. No yetta ɓe, yaa ɓen watta, mi alaa jamutude. Ɓe ara wena, "Eh, on jaaraama, docteur, na alaa e mooɗon?" "Eh, woodi, haɗa mi wari on." "Eh, on jaaraama, albarka." Wiya ɗo, if, yaha. Ɗon, eh, ɓe naɓi lan mbuɗɗi. Hada wal ikhtilas. Ka ɓe jantoyto ɗum, ka hiddeeji to, wonde al mukhtalisu la tuqta'u yaduhu. Ƴettirɗo wano non, o junngo mum taƴataake. E al muntahibu wal mukhtalisu, e al ghasibu al akhidu bil quwwa la yuqta'un. Hawni, diina wona ƴoyre tun e kala bantayaagal. Ko bee jannga annda ko woni ton kon tigi. Mo jatti goɗɗo, ayanan bayanan nangi mo, addu ɗo sina ɗum mayde nden. Vippiti jaɓi jawdi ndin e juuɗe makko. O junngo mum taƴataake. Mo ari a muntahib, ara goɓɓe ari tun ɓaɗi doole ɓe udditi dambugal magasin. Fof ari mo ɓe no ari no ƴetta, ɓe no ƴetta ɓira, ɓe no ƴetta saakuji maaro, ɓe no ƴetta saakuji sukkar, intihab, nahab. Ɓen ɗon kadi juuɗe mum taƴataake. Waɗɗo muulumel haa ƴetti e jiifa. On tigi ka jiifa, ñomiti ɗon, ƴetti ɗon, ciw, yahi. O kadi junngo mum taƴataake. Ko hombo junngo mum taƴetee? Ko moltiiɗo ari, yoore, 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 ari haa tawi jawdi kandi haana mareere ɗon, ñeeñini haa ƴetti jawdi ndin ɗon, yahi. Tawa kaka jawdi ndin haana mareere ɗon kadi ndi mara. Ko oɗo haana taƴeede junngo muɗum. Fi honɗum? Jooni ko heewi ko neɗɗo on, si tawi himo jawdi ndin no e makko, ka jiifaaji makko, maa ka taba tabaaro, maa ɗum, ara haqqille makko no e mum. Ƴettooɓe ɗon ɓen ɗuuɗa. Ko heewi kon ko accooɓe haa joom mum manka, jokka haaju mum, hooloo no manki, molto ara wujja ɗon. Amma mo ƴettiri doole, gite, hoore, ɓayin ɗo ɓurma doole, gerda ɗon, ɓoyla mo junngo ngon ɗon haa ƴetta. Oɗo no waawi on tigi nodda faabe, "Walle lan, walle lan, walle lan." Yimɓe no waawi arde nannga mo ɗon, ɓe ɗuman. Kono ɓee ɗoo, fii kala ɓe taƴataake, kono ɓe accitirtaake nii kadi, ko ɓe yaggine. Ɓe yaggine e yaggingol non, hara no ɓatti fayde taƴugol junngo, kono hewtaali. No sella ka ɓe naɓe, ɓe sokoye duuɓi 2 kaso. Sella ka ɓe walline, ɓe focce. Almuhim ko ɓe yaggine, kono junngo naango taƴe. Idan ɗo o wi'i, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakani en wonde, e juuloowo haa gayna tawa ino mbeldina gite, no ndaara ɗa, no ndaara ɗa. Ɗum ɗo ko seytaane defi mo ɗum. Ko seytaane woni e cuɗande mo ɗum, naɓira mo ɗon haa ɗuytana mo seeɗa e baraaji julde makko nden. So o heɓayno 80, tawa no gasa ko 60 o heɓata. Kono noon hara e julde nden, ka sellugol wiyete nde selli, wiyataake yo fillito. Athani, ɗimmun ɗum e añaaɗi ɗin, raf'ul basari ila samaa'i. Ko townugol gite mum ɗen, ɓanta gite ɗen naɓira dow. Ni wona e tiggitagol, ndaara ko honno vantateji woni e rowlirde, ma wonde cuɗaari harno dow ga, ndaara piiji dow ga. Gite juuloowo on na dow foti e yaade, ko ley ka o sujjata ɗon. Li qawlihi sallallahu alaihi wasallam, sa maaki Nulaaɗo ka o maaki, Ma balu aqwamin, ko honɗum defi yimɓe goo, honɗum defi, ko honɗum woni fiyaake yimɓe goo, ma balu. Aqwamin, ko honɗum defi yimɓe goo. Yarfa'una, hiɓe towna, ɓanta, absarahum, gite maɓɓe, ila samai, naɓira dow, fi salatin, ka julde maɓɓe. Ndaare Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, himo andi ɓen ko homɓe. Kono Nelaaɗo an ko fi honɗum waɗanta ɗum? Ko fi honɗum ɓantanta gite ma, tiggitoɗa hiɗa juulude? Par ce que o yi'uɓe ha o gayni, kono fii yo muranu yo tawon tigi hersu yeeso jama on, yo ndu momo seeɗa. Laala ko hewno o maaka, ma balu qawmi, ko honɗum waɗi yimɓe goo kañum? Yashtarituna shurutan laysat fi kitabillah. Ko honɗum waɗi yimɓe goo hiɓe waɗa shartiji, tawa ɗin alaa ka deftere Allah? Ma balu amilina yaqulu hadha lakum wa hadha uhdiya ilayya. Ko honɗum waɗi mo men ƴetti golle, men nela mo o yaha, o addoya, o ɗum ɗo mi nelda. Himo andi ɓe. Ɗum ɗo ko uslub mumtaz jiddan fi taghyiril munkari. Ɗum ɗo ko noone méthode fi waylugol bone, hara, wirtere waɗaali. O andi ɗon, so wowli ɗum tun, waɓɓe ɓen kan no andi goy. Waɓɓe ɓen hino andi. Kono Nelaaɗo heewa tenkutugol goɗɗo en. Daari ko gerata am. O wi, "Fashtadda qawluhu fi dhalika hatta qala," Nelaaɗo konngol mum ngol satti e ɗum ɗo ñaaɗi. Ha o maakoyi, "La yantahunna an dhalik aw la tukhtafanna absaruhum." O inni, "Wallahi ɓe accay ɗum." "La yantahunna an dhalika." Wallahi ɓe accay ɗum. Ɓantugol gite maɓɓe ndaara dow, hiɓe juulude. So wonaa ɗum gite maɓɓe ɗen cife. Tukhtafu. Ikhtitaf ko cifagol. Ko wano jooni ɓe ƴettita ni avion je ɓe détourna ɓe naɓa nokku go, ɗum wiyete ko ikhtitaf. Wano ɓe wujjita ni jiwɓe, yaada e mum, ɓe inna ko ikhtitaf. Ma ƴettugol paykoy. Ko kala kon tigi ari cifi, fip, yaade e muɗum, ɓe inna ko ikhtitaf. Ɗo ɓe innata, at-tayrul khattaf. Ani wano segelere, ɓe inna ko khattaf. A wi tumi tif, yaada e mum. Ma gite maɓɓe ɗen cife, mana ɓe ɓanta gite ɗen, ɓe inna ɓe yilto, ɓe ndaara ley tawa ala, ta ɓe yiyata hande kadi. Ɗum ɗo ko kamba. Holli wonde ko ɓe waɗi kon na ko moƴƴi kon, lal ma kaali julde maɓɓe en boni yo ɓe fillito. Tati on e añaari ɗin ka julde, at-takhassuru. Yani ñoƴƴugol juuɗe ka yolburu, yolbinginnagol. Ɗum ɗo wiyete khasira. Khasira ko ɗo, ka killi killiru ndun woni ɗo, ka ñilki ɗo. Hakkunde lew ñarki ɗin ɗo, haa ka koyngal ngal fuɗi ɗo, ko ɗo wiyete khasira. Yani waɗugol ni. So wa on tigi wanni juuɗe ma o waɗu ni. Noon tigi eddi o, o wi ɗo, "Wa huwa wadu'ul yadi alal khasirati," ko waɗugol junngo ngon, aggugol junngo ngon ka yolburu. Ko darande mawninkinniiɗo noon. Si goɗɗo waɗi ni, o na yankiniiɗo. Juuloowo noon ko yo yankino, ko yo hollu himo cippiti, himo yankini, himo huli. Fiyono ɗum añana, li qawli Abi Hurayrata radiyallahu anhu, sabu konngol ngol Abu Hurayra maaki. Naha nabiyyu, nelaaɗo Allah on haɗi sallallahu alayhi wa sallam, an yusalliya ar-rajulu, nde gorko on juulata, kono ɗo na gorko tun faanda, hay si ko sonnaajo men, mutakhassiran, tawa himo ñoƴƴi boɓi, ma himo ñoƴƴi yolburuuji. Nelaaɗo haɗi ɗum. Woɓɓe inni haɗugol ngol ɗo wonti mo juuliri non hara julde nden boni. Kono ko ɓura tanƴineede kon haɗugol ngol ɗo ko haɗugol na harmingol, ko haɗugol fi rentingol. Nayi on e añaari ɗin, an yakuffa al musalli mastarsala min sha'rihi. Kono neɗɗo on surata ko cippiti kon e leeɓi makko. Jooni woɓɓe leeɓi ɗin no cippi haa ga, ƴetta on bugitagol ga, naɓira ga ni. Si leeɓi ɗin arini ka, ɓay ɓe juuta leeɓi ɓe wonde aray haa ka hoore tiinde ga, wona e pottigol naɓa ni, naɓira ɗi ni. Ɗon ɗo hilnago waɗa ni, waɗa ni. Aw kummihi, ma jungo dolokke makko, wona e wakkitagol ni. O gerto tun, o bugo tun ga, no bugo ga, no ka wakko. Ma no waɗa ni, no watta, no waɗa, no watta. Aw thawbi, ma conci makko, conci wo conci. Ɗo ɓe kaala hoy koy ɗo kadi, kamɓe kadi ɓe maayi, gonga tukulooru ɓen. Ɓe koy gutra hoy. Ɓe gutra hoy ko hara ɓe ƴettun, ɓe boggita kun ga, ɓe ƴetta kun kadi ɓe bugura ga, ƴetta kun ɓe bugura ga, toujours ɓe waɗa kun ɗo ni ɓoosita. Ɗum kadi ko sama kala no ɗuuɗi e muɗum haray ha. Ko ɗum waɗi imma taarugol metere on ngol taara ha moƴƴa. Ɗon ka fuɗɗiɗa ha gaynuɗa an e metere ngol on ala haaju. Kono koye tiggahoy, tiggahoy worɓe. Hiko heewi problème. Ɗi noon ka wakkoji men enen kadi, ko wona noon. Ko waɗi ɗum ɗo ko golle ɗe tawaka ka julde. Ka lasli ƴettugo sowno bugora ni, ƴetta kadi bugora ni, sowno wo sowno. A waɗi golle buy e nder julde nden ko jeyaka ka julde. Kono si ko seeɗa, ƴettugo tum mooɓita nde ɗon, tum waɗa ruku ni, mooɓita ha gayna, waɗa ruku, sabu haggol ruku on, ɗon ɗon no sindi. Kono si tawi sowno on tino townata, sowno on tino nokkita, sowno on townita, la sallallahu alaihi wasallam no haɗi ɗum ɗon. Li qawli sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, sabu maako nelaɗo ka o maaki, "Umirtu an asjuda ala sab'ati a'zumin." Mi yamirama nde mi sujjirta ƴi'e jeɗɗi, ma tere jeɗɗi. Ɗum ko yeeso ngon ɗo, kinal ngal e tiinde nden, woni go'o. Newe juɗɗen ɗiɗi, woni tati. Koppi ɗin ɗiɗi, woni jowi. Kolli koyɗe ɗin ɗiɗi, woni jeɗɗi. Mi yamirama sujjirgol ɗi ɗo. Wala akuffu thawban wala sha'ran. Mi surata concol wona leeɓi. Kaffa ko surgol, ko ara tun natta, ara tun natta. Kaffa no wayi, ɗon si goɗɗo buganima goɗɗum, duñita, yiltita. Joni leeɓi aroji ɗin ka hoore tiinde, mi yamiraka nattugol ɗi dow ga. Yo ɗi won ɗon, sujjita hoore majji. Kono noon kadi si ko concol junnitike ɗo, tertogol ɗo. Kono mi yamiraka o naɓa artira, naɓa artira. Ɗum ɗo ko golle ɗuɗuɗe ka julde. Si ko seeɗa, ko woni seeɗa kon fof no yaafe, kono noon si ɗuuɗi ha, ɗon haray a ñaama. E jowi on e haɗaari ɗin. Tashbikul asabi'i, ko naadindirgol kolli ɗin ni. Waɗugol ni ka nder julde. So wa on ti wanni ha gayni waɗi ɗo ni, ma o wanni fewndo ka tayyeteɗon. En tout cas, waɗnigol ni kolli ɗin hakkunde majji, tashbik. Ɗum ɗo no haɗa. Wa farqa'atuha, e kettingol ɗi. Farqa'atul asabi. Foti ko ni on tigi waɗi ɗi ketti, foti ko ni on tigi waɗi. Wiyete farqa'atu, farqa'ahu, ko holɓingol. Hay guri ɓe inna farqa'a al jilda. Sa honki guri ngi woni kolɓo, kolɓo, kolɓo. Kono ka sa waɗi ɗon wi ket, ket, ɗum ɗo no aña ka nder julde. Lima ruwiya, sabu ko filla kon, annahu sallallahu alayhi wa sallam ra'a rajulan qad shabbaka asabi'ahu fi salati. Gomɗi nelaɗo Allah on yi'i gorko, tawi o naadindiri kolli makko ɗin ka nder julde. O ukkindiri ɗo waɗi ni. Fa farraja bayna asabi'ihi. Na bayna asabi'ahu, no o masiri ga no min ɗo, no masira non. Aynu on waɗi mo fata. Aynu on ko kasra watte. Sabu na ko o mudaf ilayhi. Bayna zarf, kala ko ari yeeso zarf, haray ko mudaf ilayhi. Ko ley masirte. Bayna asabi'ihi, nelaɗo ari, e woɗɗindiri, farraja ko yolɗingol, ko accindirgol, o sorti hakkunde kolli ɗin, hondu, kolli ɗin, ɗi ga woni feere, ɗi ga woni feere, tawi ɗi no, hakkunde majji no yaaji. Wa qala, o maaki, "Wala tufarqi asabi'aka wa anta fi salah." Wota kettin kolli ma ɗin tawi hiɗa ka nder julde. Hadis on ɗo na selluɗo, kono ko ɗum ɗo karama ko, ko ɗum ɗo wi'a. Kono o riwaya ɗo, fi kala o sella, kono ari e riwayaji goɗɗi goo, la Allah karama ko ɓen ko e ɗin tuugini ha ɓe wi ɗum ɗo no aña. Jeego on, mashu alhasa akthara min marratin min mawdi'i sujudi. Ko fittugol kaaƴe ɗen ko ɓuri laawol gootol. Si ɓuri laawol gootol, nokku on tigi sujjata ɗon. Laawol gootol no newna. Si a julde jona no ngeru, a ari sujjugol, tawi jaka kaaƴe ɗe no waɗi ɓuro ƴoƴo. Waɗugol ni nde wootere, feppina ɗe, sujja ɗon e lala. Kono waɗa ni, watta ni, waɗa ni, watta ni, ɗum ɗon hino aña. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, sabu maaku nelaaɗo ka o maaki, "Idha qama ahadukum," si goɗɗo e mon darike, "ila salati," faade e julde, "fala yamsahil hasa," wota o fittu kaaƴe ɗen, o mowla ɗe, "fa inna rahmata tuwajihuhu," sabu yurmeende Allah nden no fewtondiri e makko. Hara yurmeende Allah nden no ɗon e ɗen kaaƴe ɗe on tigi sujjata e muɗum, ma ndin njaareendi ɗon, ma ndin mbukulaydi ɗon, ko sujjata e mum kon, yurmeende Allah nden no fewtondiri e makko ɗon, wota o fittu ɗum ɗon o itta. Wa qawlihi sallallahu alaihi wa sallama, e maaku nelaaɗo ka o maaki, "In kunta fa'ilan," si a woni ko a waɗo ɗum, "fa marratan wahidatan," waɗu laawol gootol pet. To naɓirni artira. Waɗu tun nde wootere ni, si tawi gayɗen a wattanano ila ado a habbirde. Si na ɗum ko ado a habbirde, moƴƴintinta ka sujjata ɗon haa gasa. Si tawi no waɗi gayɗe gayɗe, no waɗi ɓuro ƴoƴo, woni ko njaare, woni ko koccu, woni ko mbuku laydi, ko woni wo, si tawi no waɗi ɓuro ƴoƴo, no wawi feppinade, feppinta o regila haa gayna noon si habbira. Si tawi de a yeggiti a waɗali ɗum, ma a andano, a aroyi sujjugol a tawi ɗon no waɗi ngayka, waɗu ni nde wootere hebbina ngayka kan, heɓa ka sujja, a sujja tertoɗa. Jeɗɗi on e añaari ɗin, al abathu ko fijugol. Wa kullu ma yashghalu ani salati, kala kono ko hanno kon, wal abathu bi kulli ma yushghilu ani salati. Ɗum wonno ko ɗon, ɗum ɗon feewi. Wal abathu e fijirgol bi kulli ma yushghilu, kala kono hilnina, ani salati ga e julde nden, wa yudhibu naɓa khushu'aha kulol Allah ngol e nder julde nden. Kal abathi bil lihyati no fijirgol waare nden. Awi thiyabi ma conci ɗin, fijirgol conci ɗin. Awi nazar ila zakhrafatil busuti, ma ndarugol ko ŋarɗina kon, ko weƴƴita kon, ko weƴƴita kon, ko ŋarɗina on ɗi tapiji ni, tawa e goɗɗum no desina piiji, wonni waɗa fleur ji, waɗa ɗe e doose juulirde, no labina hilnagol ɗum, ndaara ɗum. Awil judrani ma hara ko maadiji ɗin, goɗɗum hara no waɗa karoje pirtu partuje, zakhrafa ko cuɗaari, koko ŋarina, koko waɗa pirtu partu, labina waɗi couleur ji, waɗi ɗum ɗo dessin ji. Ndaarugol ɗum ɗo, hilno ɗum, wona hami zalika ko nande ɗum ɗo, ɗum ɗo fof hino aña, ko waɗi ɗuytay kulol Allah e julde nden, ɗuytay on tigi ko ɓernde mum nden concentre to e nder julde nden kon. Te on tigi anndu ko beru wo ko ɓernde makko nden tawa ka julde ɗon, hilni julde nden, haqqille makko nden tawa ko ka julde woni, ko ɓer ɗum ɗon pet tan hun ko o heɓi ɗum ɗon wo, kun janɗi o, kun fanɗi o, ko ɓer ɗum ɗon o mari baraji. Kala ko tawata haqqille makko ɗen yaltino ka julde fes, no hilni goɗɗum ngo. Woni ko woni takko ɗon hilni, mo ndaarude jooni, mo ndaarude conci pikkol makko ngol ɗum no laba. Maahi mo ndaarude ko o weƴƴiti kon, ko o dari hoore mum, kono ɗum, no ɗum moƴƴinira, no ɗum labira. Maa ko e haqqille makko no yalti ka julde no toon ka marché. Yo anndu fannin ɗum haqqille ɗen ko toon woni, ko o geri ɗon wo ko ruku e sujuudu e ɗuma, baraji ala. Fiw. Ko ɗum waɗi heewɓe ɓe si naati ka julde, ɓe yalta ka julde, haray ko seeɗa ni heɓi. Gokku tun ni, pourcentage on ta fayda yona e hunde. Haray ko seeɗa ni hayta en ne yahay deuxième tour. Gokku tun ni, ko ɓay tun ɗon deuxième tour ala. Si moƴƴi ɗon, si moƴƴaali kono, wallahu musta'an. Sabu honɗum? Li qawlihi sallallahu alaihi wa sallama, "Uskunu fi salati." Laaɗo maaki, "Deƴƴe ka julde." Sakana no firta hoɗugol, no firta deƴƴitugol. Hein? "Uskunu fi salati," deƴƴite si ɗon juulude. Jeetati on, al qira'atu fi ruku'i awi sujudi. Taɓan on ka deƴƴitugol ka julde ɗon, no annda, no waawi on tigi deƴƴita, kono hara ɓernde makko nden alaa ka julde. Kono ko heewi kon, si tawi tabitay ka julde ko deƴƴutuɗo. Kono wonɗo e waɗde molto maltaare, no ndaaraɗaa, no leppitoɗaa, no ɗumannoɗaa, oɗo kan no annda fayda ko haqqille makko ɗen woni ka julde kon ko seeɗa ni. Jooni, inne lanɗo leydi no diima. Yo waɗde entretien. O jooɗii ka jullere makko, ari a jooɗii ka jullere, ka o wernuma ɗon. Hiɗo yewtude. Ya hilno ɗon goɗɗum goo, wona e ndaargol to, wona e leppitagol to, tawa noon himo yewtum, kanko himo fewtuma, himo yewtude ma. Hein? Ma himo fewtuma ɗo, e himo heɗi ma. Ya wowlu ko faalɗaa kon, ko aanin maa kon. Ha, ɗon no annda hunti ko ni watta ni, ɓuttini ɗo caméra. E haray ɗo, Excellence, on accane lan hakke, haray ɗo. Fewndo ɗon, ko hay mo ɓucciima muusata. Hay mo ɓucciima fayda muusata fewndo ɗon. Fewndo wona téléphone sona tawaɗa maapi fi jaabagol, wona goɗɗum feɗɗete fewndo ɗon, wona hay fus. Yimɓe moƴƴuɓe, lawɓe ɓen nun, ko non ɓe wonno si ɓe juulude. Wano tawata si tawi lanɗo hooreejo on tigi tigi teri, so o noddiima e ɗum no jooɗota yeeso makko non, tawa hiɗa concentré few a foppu maaɗa, haqqille maa ɗen foppu e ɓernde maa nden e tere maa ɗen, a foppu ma hiɗa fewti ɗon. Si ɓe juulde non kamɓe ko non ɓe wa'ayno. Ko ɗum waɗi ko watta gidi gata, ko watta toon yeeso to ɓaawo, ɓe anndata ɗum few. Si ɓe salno, ɓe anndi huunde kaari waɗi ɗo. E, huunde kaari waɗi ɗo. Si haqqille maɓɓe ɗen no concentré e Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu al-musta'an. Kono enen, heɓi jarrabuye. Jeetati on, al-qira'atu fi ruku'i awi sujudi. No jeyaa e añaari ɗin, janngugol Alqur'aana on, si no waɗi ruku'u ma si no sujji. Ka ruku'u e ka sujuudu, ko du'aaji arɗi ɗon ɗin, ko ɗin ɗon tun haana janngeede. Wonaa ya janngu ɗon Alqur'aana. Waɗa ruku haa gayna en, "Inna a'taynaka al-kawthar, fasalli li rabbika wanhar, inna shani'aka huwal abtar." La. Maa ka sujuuɗa ɗon o woye. Sabu honɗum? Li qawli sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, sabu maaku Nelaaɗo ka o maaki, "Nuhiitu, mi haɗaama, an aqra al-Qur'aana, nde mi janngata Alqur'aan, raaki'an, tawa miɗo ruƴƴi, yani miɗo nanngi ka koppi, miɗo turi ka koppi, aw saajidan, maa miɗo sujji." Ka bee no woodi ko haana waɗeede ɗon. O anndi mahugol jooni wano nde juulirde ɗo. Ka fenêtre on wattee ɗon, ɗon no anndaa ko ɗon ko fenêtre haana waɗeede ɗon. Ka dambugal ngal accittee ɗon, ɗon ko dambugal wattee. Ka birikiije wattee ɗon ko biriki. Ka piliyeeje ɗen wattee ta ɗon ko siman tun e janɗe wattee ɗon kadi no anndaa ka wattee. Sa ƴetti ka kunɗa wattee ɗon a waɗi ɗa, marsoyta ka. Idan julde nden kadi ko wan non, julde nden no wayi wa on ɗo e mahude. Nokkeeli goo ko Fatiha janngete, nokkeeli goo ko cortewol, nokku goo ko subbinagol, nokku goo ko tayya, ila akhiri. Jooni non mo janngi Alqur'aana on, hara no waɗi ruku ma no waɗi sujuudu, julde nden bonay? Nde bonataa, kono non baraaji ɗuytike. Zahirankooɓe ɓen no ƴetti e qawaa'iduji maɓɓe ɗin ko wonde haray boni, sabuna on tigi addi ko Nabi sallallahu alaihi wasallam yamiraali. "Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd." Mudafa'atul akhbathayni. Duñondirgol e soɓuɗi ɗin ɗiɗi, tawa no juulude, no duñondirde e majji. Ɗi haɓɓiti, ɗi yalta, mo haɓɓiti, ɗi yaltata. Ɗum ko albawli awil ghaa'iti. Soɓeeji ɗin ɗiɗi, ɗum ko bawle ɗen, ko hawrugo to soko ma ka hawrugo njano. Ɗum ɓattike haa tawi on tigi no ɓittori, no ɓillori ɗum. Yonti yawta o vidita ɗum haa laaɓa pos, o salligo, o ara. Sabu nano jeya e ko watta haa haqqille makko ɗen son won sinno, o ronka anndude ko woni e gerde si tawi mo ɓillori yahugol ka hurgo. Si ɓitti, ɓitti haa, haray haqqille makko ɗen fof ko satalde woni. Ko honno ɗum ɗo gasirta, o yaha o itta ɗum ɗo. Yo on noon yo régule ɗum ɗon haa laaɓa pos, o aray ɗon, o aray hara haqqille makko ɗen no deeƴi. Ko ɗum inna si on tigi no weela, si ñaamete ɓattike, ɗum ko yo on tigi yo ñaamu taw. Pay ɗum kadi son wonsinay on tigi. Kala ko son wonsinta on tigi, haqqille makko ɗen yaha e ɗum ɗon, acca julde nden. Ɗum si no waawi régilaade, yo régile taw so fuɗɗo juulude. Hadis on ari, o adda e mo yeeso gaagoy, ko o hawtu ɗiɗo ɗiɗi, fagaraaji ɗiɗo o addani hadis, ɓay hadis on ko gooto. 10 on, as-salatu bi hadrati ta'ami, juulugol tawa ñaamete no ɓatti, no ɓanna. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, sabu maaku Nelaaɗo ka o maaki, "La salata, julde alana, ala, julde ala bi hadrati ta'am, bi hadrati ta'amin, si tawi ñaamete ɓannama. Wala huwa, wona tawa kanko kadi, yudafi'uhu al-akhbathani, tawa no duñondirde e makko soɓuɗi ɗin ɗiɗi." O wiɗo, "La salata, julde ala, bi hadrati ta'am." Ɗo ɓe wi'ata, "Tasallata an-nafyu fi al-haqiqa ash-shar'iyya. Fa ila ma yuhmal." Bi ma'ana riiwugol ngol wurtike e haqiqa shari'ayanko. Jooni si tawi goɗɗo ñaamete ɓannama, innama hino nafakka on, o inna noon mi juulay taw si mi ñaama. O juuli haa o gayni. Nelaaɗo maaki julde ala. Est-ce que julde ala ɗum? Julde woodi ka woodaani? Hein? Woodi ka? Haadi haqiqa shar'iyya. Nelaaɗo maaki noon ala. E hino le. Jooni ɗo ɓay ɓe inni al haqaiqu la tunfa. Yani huunde reenaande nden waawataake wiyeede nde ala. Min na jooni, nde julde ala tugaale. No gasa on hersa min no. Ɓe arde ne. Nani ko ɓe maaki, kono noon ɓay ko docteur en kamɓe maaki. Jooni. Min ɗo mi faamanaali ɓe ɗum ɗo. Ini haqaiqu la tunfa. Lakinna sifat tunfa. No wayi jooni, goɗɗo no inna jooni, "Ade mara ɓeyngu." Taw o mari sonnaaɓe ɗiɗo. "Min, mi mara ɓeyngu." Wiyataake o feeti. Ara no annda tettene mo mari sonnaaɓe ɗiɗo. Kono no annda, wona aynu maɓɓe, wonani aynu maɓɓe, wona ɗum o riiwi. Ko sifaaji no toon. Maana mi alaa ɓeyngu beteejo. Mi mara ɓeyngu ɗoftiiɗo. Mi mara ɓeyngu ɓuttinoowo ɓernde. Mi mara ɓeyngu jannguɗo. Mi mara ɓeyngu yiɗɗo diina. No fonde ko ɗin sifaaji, no annda ko ɗin non o riiwi. Jooni non ɗo lanmaaki julde alaa. Karama ko ɓe yeddude ko honɗum o riiwi ɗo, ɓay wona aynu julde nden o riiwi. Abadan, nden ɗon kan no woodi. Ko imma ko sellugol nde ngol o riiwi, ma ko timmugol nde ngol o riiwi. Ko imma wona, "La salata sahihatan bi hadrati ta'am." "La salata sahihatan wa huwa yudafi'u al-akhbathan, yudafi'uhu al-akhbathan." Si ko ɗum ɗo, e riwaya Imam Ahmad, kañ ko ni o ƴettiri. Zahiriyankoɓe goo kadi ko ɗum ƴetti. Ko wonde ara e julde nden, maana nde sella. Nde waɗɗa ɗo, no wayi wasi nde ala. Wonde hunde no woode, tawa woodegol mayre e angal woodegol mayre no fota. Si tawi jooni oto no dari ɗo kono paani batterie ala, demarata, ha, pineje ɗen ko bonɗe. Ene oto on ɗon, ene, o, oto ala ɗo. E ngal ɗo non, e ngal ɗo. Na oto ni. Hay batterie ala to. Yani woodegol ngol e anngal woodegol ngol ƴetti ñaawoore wootere. Ko waɗi no woodi kono waawataa waɗde ko haanuno waɗde kon. Yani fonction mum on fof boni. Idan nde julde ɗo, maanaa nde kontaaka hay fus, ko nde zéro. No waawi wa nde julde nde oya bonnuɗo julde mum yeeso Allah sallallahu alaihi wasallam o inni, "Salli fa innaka lam tusalli." Juulu a juulaali. Hoore o juuli, yani kono ɗum ko zéro kontaaka hay huunde. Yani ka zéro on wonnoo ɗon wonaali en. Woɓɓe inni, ko riiwaaɗo na sellugol ngol. Ayni, "La salata kamilatal ajri, kamilata athawabi." Julde alaa tawa baraaji mayre on fof no timmi, njoddi mayre on fof no timmi. Si on tigi juuli tawi ñaametee no ɗon, himo faalaa ñaametee on. Julde alaa timmunde tis, nde baraaji mum ɗuytaaki hay seeɗa. Si on tigi juuli tawi soɓe on no, imo gerde soɓe on, soɓe on no faalaa yaltude, mo haɓɓiti yaltata. Ɗum ɗo e konngol jumhuuru ngol. Allah, ko ɗum ɗo ɓuri sellude. Yani ko timmugol ngol woni ko riiwaa, wonaa cellal ngal. Taban ɗo ka ñaametee ɗo, ella on, zahiru lafzu on wonde ko ñaametoowo ñaametee. Kala ka ñaametee ɓanna, si tawii an wonɗo e juulde on ɗon, ko an ɓannanaa ñaametee on, si a juuli haray oɗo kamba a heɓii mo. Kono si ndaaraama maana on, ko si tawii hiɗa weela, ɗa hatonjini o ñaametee. Si tawii ɓannaama fayda hiɗa haari. Tawi haqqille ma yahataa ka ñaametee ɗo, a waawi juulugol haa gayna fes tawa miijaaki fii o ñaametee ɗo. Ɗum ɗon ella alaa fii ñaametee on, ɗum a juuli hatta julde ma nde sella, nde timma kadi baraaji. Ko waɗi ella on, ko ta haqqille ma ɗen huccu e ñaametee on, iwa ka julde. Ko haqqille mum huccata e ñaametee iwa ka julde, ko sewntino weelaa, tawa mo faala ñaametee on haa no uura mo, himo biiji tun hono salminirtee ɗo o yana e ɗum. Ko ɗum waɗi ɗo ka korka, no moƴƴi ka hunte ñaame haa yette barijo on hara tew, on tuma ɗon juule futuro on. Ko waɗi wi'ugol on tigi taƴir tun tamaroore ma yara leemunneere, awa wi, awa, saffa, ɗo haray on tigi no miijo mboyri ndin de. Mboyri ndin e futti on. E ketun on e ɗum haray haqqille makko ɗen ko ton woni. Kadi baaqiyatu saalihaati on ɗum haray waynondiraama. E wonno e sunanu ratiba, o woye. Minen ɗo ka Allah walla noon min wowti ɗum ba wasiru ɗo, ko min ñaamo haa yimɓe jibo, est-ce que no hooraaka, hooraaka? Ɗum meɗen heɓi jam, min juulay e hoore doyi, fii a, on tigi haa a ƴetta inna atayna ɓe inna hiye, awa hannde kadi ɓe fuɗɗike ƴettude juutuɗi ɗi. Ta ɓe faala wondi gaanin inna atayna. Ɗo juulete gayne, on waɗe baaqiyatu saalihaati, faalaaɓe waɗde ɓe, waɗa sunanu ratiba on. Ko ɗum ɗo ɓuri moƴƴude, edi wi'ugol yo taƴe tun juule ŋeña ɗum heɓen no ñaamire. O addi ɗo 11 on e 12 on, o wi aljulusu alal aqibayni, ɓeyna al iqa'u, jottagol ka hoore codduli ɗiɗi. Waftirashu adh-dhira'ayni, e weƴƴitugol e juuɗe mum, falawal juuɗe ngal. Li qawli Aishata, sabu konngol nene men Aisha ko o maaki, kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Nulaaɗo Allah on woniino, yanha, himo haɗa, an uqbati ash-shaytani, kay jonde sheytaane nden. Yani aljulusi ala al aqibayni, jooɗagol, jottagol e hoore codduli koyɗe ɗen, cikka ɗe jotto hoore ɗon, kono lappa juuɗe mum ɗen wano bareeru fayda, no bareeru gerta ni. Ma hay so pottiniiɗe kadi deppo tawa koyɗe no cikki, deppo hakkunde koyɗe ɗen. Oɗo iqa, ma nde jooɗande ɗo, woɓɓe goo no sikka si a jottike hakkunde sujudeeje ɗen ɗiɗi, kono jottoɗaa koyɗe ɗen cikkaɗe jottoɗaa ka hoore codduli ɗo, agga juuɗe ma ɗen ka hoore koppi ma. Ɓe sikka ko ɗum woni ko faandaa ɗo, ko ɗum haɗa o oye, na ɗum ɗon. Nden ɗon ko jonde sunna, no dagi. Few. No dagii ka on tigi jotto ka hoore codduli. Ko ɓuri moƴƴude kon, ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓurno duumaade mum kon, ko weƴƴitugol koyngal nanal ngal, no jantorɗen non e darsa feƴƴuɗo, jotto hoore maggal, cikka kolli koyngal ñaamal ngal. Kono so on tigi jottike e nde jooɗoɗaa kadi, wona Abdullah bin Umar mo waɗayno ɗum, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam o filli ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam jooɗorayno non wonde. Na ɗum. Kono so tawi on tigi jooɗike ɗon haa gayni waɗi ni, lappi juuɗe ɗen ka leydi. Ɗo wayi o anndu dow mo, ko lutti o ko buganagol ndu sayre. Ɗum ɗon haray dagataako. Ɗum ɗon, nden jonde ɗon ko jonde haɗaande. Wa yanha, himo haɗa, an yaftarisha rajulu, nde gorko weƴƴitata, dhira'ayhi, e falaaje juuɗe makko ɗen, iftirasha as-sab'i, wano kulle ñanfeeje ɗen weƴƴitirta non e koyɗe mum yeesooje ɗen. Koyɗe yeesooje ɗen konti juuɗe mum ɗen, no annda wano bareeru, buutoori, e kanaseeri, e ndonndu, saafaandu, piyowi. Ɗee ɗoo kulle, si ɗe waalike, ko honno ɗe waalorta? Ɗe nganndi, ɗe weƴƴitay e koyɗe majje yeesooje ɗen. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam haɗi ta neɗɗo nanndintinno e kulle. E forme ɗin fof, ta neɗɗo on wa'inkinno wano kulle ɗen wa'i non. No ɗe gerta non kanje, ta neɗɗo on kañum wa'u non. Wa neɗɗo mutaraffi'un an hadha, neɗɗo no toowi no ɓuri ɗum ɗo. Daali mubtilatuha, bonnooji julde nden. Ɗii ɗoo ɗi lintaaɗi ɗoo, ɗii ɗoo no añaa waɗugol, kono mo waɗi, no wi'ude non baraaji ɗin no itto, kono julde nden bonataa few. Jooni non ɗi linteten ɗoo, ɗii ɗoo bonna julde nden peleket, tawa kon tigi fuɗɗito. Aranun ɗum, an yubtilu salata umurun hiya. No bonna julde nden fiyaakuuji, piiji, ɗille, wahid, aranun ɗum, tarku ruknin min arkaniha, in lam yatadarakhu asna as-salati aw ba'daha bi qalil. Accugol tugalal e tugaale julde nden. Si on tigi heɓɓitaaki ɗum ɗon watti ka nder julde, maa ɓaawo julde nden seeɗa. Li qawlihi sallallahu alaihi wa sallama, lil musii salatahu, sabu maaku Nelaaɗo mo maakanno bonunoɗo julde mum nden. Wa qad taraka tuma'ninata, tawi le ko acci, ko deeƴugol ngol, wal i'tidala, fotondirgol ngol, wa huma rukunan, ɗille ko ɗi tugaale ɗiɗi. Nelaaɗo maakani mo, "Irji fa salli fa innaka lam tusalli." Yilto juula, a juulaali. Ya holli julde makko nden ko bonde, ko no bonni nde? O accu tugalal e tugaale julde nden, ma tugaale ɗiɗi e tugaale julde nden. So ɓantike ka ruku, o darataako haa neeɓa. So sujji, o ñiiɓataa ɗon. So jottike hakkunde sujjude, ɗo yo jotto ka tawa o yiltitike. Tumanina ko deƴƴitugol, so a waɗi rukunu, a iwi e rukunu, a arti e rukunu, deƴƴa ɗon seeɗa, si yiltoɗaa kadi e rukunu goɗɗo goo. I'tidal on ko so tawi a iwi ka ruku, a dartike, ko ya feewu ɗon yet. So a iwi ka sujudu, a jottike, ko ya jooɗo kadi feewa jelem. Tawi o waɗaali ɗum. Idan holli wonde kala tugalal julde ko accuɗaa, a moƴƴintinnaali ngal ka nder julde ɗon, salmina, a salminaltu kadi anndutuɗaa ɗo wattuɗaa ngal ɗon, julde nden heddori non, nden ɗon ko bonde few. Al aklu wa shurubu, ñaamugol maa yargol ka nder julde. Li qawli sallallahu alaihi wa sallam, "Inna fi salati la shughla." Sabu Laamɗo maaki, julde nden, nder ton golle no woodi. Maanaa julde no mari golleeji goo, hara naa golleeji watteeɗi ɗin ka yaasi julde. Ko gasse waɗede kon ka yaasi julde, ɗum gassaaki waɗede ka nder julde. Mo waɗi ɗum le bonnay. Mo tegi pas ino juulude, ƴetta biscuit mum, wona ƴakkugol. Ma o ƴetta ɗon koya yehu, o sukko o yara. Ɗum so heewa waɗde. Kono si ari waɗugol, harawti bonni julde mum nde. Tati on e bonnooji julde nden, alkalamu li gayri islahi. Taban yiltoɗen ɓaawo ɗa, si tawino jooni hara ko goɗɗum sokki ka ñiiƴe makko ga, an kuccu tew no sokki ton, e nder janngo tun kun sorto. O ɗumanno ko man tun o bugo kun ka kun feƴƴa. Ɗum kadi haray kontama ñaamugol, ɗum ɗon na ella. Ɗum ɗon bonnata julde makko nden. Taton, alkalamu li gayri islahiha, haalugol ka nder julde, ta na fi moƴƴintingol julde nden on tigi wowlide. E nder julde mo juula tun o inna, e on téléphone, allo, allo, e miɗen e gere julde nani, nodditan yeeso, ara en fotto e Madina. Ene balɗe woɓɓe yiyama no waɗi ɗum ka men to. Imo julde de. A yetti. E abulanta nodditete. Wattu nder toon, continue julde makko. Wallahi ko julɓe ɓen ko ɓe majja kon ka diina, ko Allah tun andi. No yiɗa noon, yimɓe no yiɗi, kono alaa ka e janngeede. Alaa ka e janngeede. Ko janngaaka o waawataake. Ko waawaaka janngaa na waawaa, woosi gollaama tun, hottagol ella yaltay. Wallahi. Idan ɗum ɗo bonna e julde nden. Amma si ko fii moƴƴintingol julde nden, ɗum ɗo na ella. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol Allah towɗon ka o wi, "Wa qumu lillahi qanitina", darane Allah, tawa ko on yankiniiɓe, ko on deeƴuɓe. Wa qawli rasuli sallallahu alaihi wasallam, sabu maaku Nelaaɗo ka o maaki, "Inna hadhihi salata", anndu nde julde ɗo, "la yasluhu fiha", gasata e mayre, moƴƴata e mayre, "shay'un", hay huunde, "min kalami nasi", haalaaji yimɓe ɓe. Gasata ko haala haalte ka julde kan, ko kan tun gasata ka nder julde. Fa in kana al kalamu li islahiha, si tawi no haala kan ko wowlira ko fii moƴƴintingol julde nden, ko fii nafoore julde nden, wa dhalika, ɗum ɗo, ka an yusallima al imamu, wa si tawi joni almami on o salmini, summa yas'ala, refti o lando an itmami salatihi, ga e timmugol julde makko, no salmini ene, julde nden timmi. Fa iza qila lahu, si innanama mo, lam yutimma, ɓeyne subhanallah, so ɓeyni subhanallah yo o yilto. So jooɗike tawi timmaali, ɓeyna jooni subhanallah. Ɓay na kanko tun woni e pilotude, afa, woni e pilotude e julde nden. Almuhimu kan haala ɗon bonnata, aw yastaftiha al imamu fi qira'atihi fa yaftaha alayhi al ma'mumu. Ma almami on ɗaɓɓita uddi ka nder julde, ka nder jande makko ka julde, ɓaawo jon uddita mo. No waawi jon o yaha, o darto aya, ko aya hombo hikki ɗon. No waawi, o ɗaɓɓi. Suwa, o wowla, o inna, ko aya, fallitelan. Ko ɓuri moƴƴude kon, na yo wowlu. Si tawi na ka Fatiha, o saggoyi nokku goo. Ka o saggi ɗon, no sella ka waɗa. Taw bil munasaba, no sella si tawi oɗo aya a saggi oɗo aya, diwa on ɗon aya yaha e aya goɗɗo goo e nder cortewol gooto. No sella iwa ɗon yaha e aya goo e cortewol gongol goo. So a fuɗɗa cortewol ngol kangol fuɗɗi ɗon, ma kala ka wawɗa e cortewol ngol ƴetta. No sella. No sella accita on aya ɗon jooni ko suratu Bakara on ɗa janngo. A yahano ko a saggi. E moɗa a ƴetta inna atayna. Ƴetta qul huwa Allah. No sella. Kono jooni goɗɗo no sutti, o almaamiijo gon sutti ɗo goɗɗum. Mo foti addugol dalil. Jooni noon, landiɓe mo o inna, miɗo ɓuri on. O yona ko landomi dalil. Kono mo duwa landede dalil. Fi haysi ko ɓurɓe ma landi ma dalil, hay ko e diina wonɗa e waɗde, addu dalil on. Jooni ko honno o watta, o aray, so janngi Fatiha, o ƴetta aya e Bakara. O jannga on aya ɗo ma ayaji ɗiɗi. O immo ɗon, o yaha o ƴettoya, masalan, Ayatal Kursi. O jannga Ayatal Kursi, o feƴƴi. O ƴettoya Amana Rasul, o gayna. Jooni noon o jokkiri noon, so no wo kanko ko noon o watta, ko yo taƴi oɗo, ƴetta oɗo aya, o diwa o yaha o ƴetta oɗo aya, o yaha o ƴetta kadi oɗo aya. Ɓe landi ɓe inni, "Ha, karamoko en men faamaali ɗum." O wi taw lando lan, on hewtaali ko lando mi taw dalil. Karamoko en addana min dalil. Ala muskila. Tawi, si tawi ko waɗiri ɗum, ko sikkugol haray, mana ɗen ɗon aayeeje, so janngiri noon haray no moƴƴi ɓuri so jokkindiri, haray ko bida o waɗi. Te yo anndu Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam waɗiraani noon few. Ƴetta ɗo aaya, taƴa ɗon, yaha ƴettoya ɗo aaya, ƴetta aaya e nder cortewol gootol. Ma hay si na e cortewol gootol, tawa o falja, o waɗiran ɗum na sunna few. Hay si ta in, jooni ka dagagol, wi'gol jooni gasi no yona julde nden, ɗum ɗo min ko 10 ɗo mi cippi. Ɓe annda ka cippuɗa, aɗa no tiiɗi ma tiiɗa. Wallahu musta'an. O wi ɗo, Falidhalika, ko sabu ɗum ɗo, la ba'sa bihi, ɗum ɗo ella ala e muɗum. Idha takallama, id kan, id takallama Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, tawde nulaaɗo Allah on, o maaki, fi salati, e nder julde makko nde. Tama ka a yejjiti. Andi wonde, won ɓe fanɗuɓe haqqille wongol hakkunde jamanu moƴƴi. Ɓe wulata tanaɓe. Ene julde nden ɗuytama, ka a yejjutu. Kono maaki julde ɗuytaka, mi yejjita. O fanɗi. Laaɗo ndaari noon yimɓe ɓen tawi Abubakar no toon, Omar no toon. Kono ɓe fof ɓe miri makko on no nangi ɓe fof ɓe huli. O wi enen, ko Zulyadayni wi ko Zulyadayni. Andi ɗo konti hiɓe nder julde, fi kala ɓe salmini, puisque kono timmaali taw. A sadaqa Zulyadayni, ɓe inni, "Naam. Innama sallayta rak'atayn." Zulyadayni ko woni kon ko gonga, sabu ko daɗɗi peti juuluɗa. On tumati o yilti, o ari, o tooli ka almami toolotoɗo, o habbiri, o inni hika e bonugol julde on jalɗo, fa qaha qaha fiha, on bonaani. Jonno ko fi on so jali ka nder julde salligi on bonanta. Ko foti si bonnay julde ka nder salligi, tawa ɗum bonnay julde kadi harana ka nder si bonnay salligi on ka nder julde, haray bonnay kadi salligi on ka yaasi julde nde. Kono noon, oɗo woni fijuɗo, oɗo woni wonɗo sama kala. O jokki sama kala. Wa qad ruwiya anhu sallallahu alaihi wasallam qawluhu, "La yaqta'u salata al kasharu." Wo taƴata julde nden, uddutugol toon ɗin tun moosugol, kashara. Fa kashara an anyabihi. No wiire noon, si tawi goɗɗo bonɗo yahi noon, o yaltintinnoy ko suuɗuno ko. Tawi mo marno goɗɗum, in he, ndaara ko ɗum o, ndaara o ko gañuma. Yawa noon, o yalto e peñe ɓeena, fa kashara an anyabihi. Dona fa kasara. Fa kashara an anyabihi. Yani, si kulli, ngi faamini me jooni, ngi faalaka ma ñaamude. Ya noon to ngi onta hunnduko noon, yi'a jariije ɗe noon, haa ngi ara sop ŋatugol ma. Ene fa kashara an anyabihi. Allah ngi onti hunnduko kon noon jooni. Awa jooni, suuɗanoo ko jooni feññinaama. O wi kono jooni moosugol haa ñiiƴe ɗen yaltita. Ɗum ɗon taƴata julde. Walakin yaqta'u hal qaha qaha, qaha qahatu. Wo kon taƴa julde nden e yor yortugol ngol. Mi annda sa oɗo hadis mo selli. Maana on no nani, kono sanad on no foti ndaarugol ka Bayhaqi o woni. Jowi on, al amalul kathiru, golle ɗuuɗuɗe. Li munafatihi lil ibadati, sabu riiwondirgol ɗen golle ɗuuɗuɗe ka nder julde e ngal dewal julde. No riiwondiri, na gootum. Wa inshighalul qalbi wal a'dha'i bi ghayri salati, e hilnagol, gollirgol ɓernde ɗen e tere ɗen hara na julde nden. Amma al amalu al yasiru, amma e ɗuuɗa, ka islahi imamati, wano moƴƴintingol meterol makko ngol, aw taqaddumi khutwatin, ma yaarugol yeeso cilal, ila saffi, e safwol heedugol yeeso makko ngol, li saddi furjati, fi uddugol ɗon yolnde, aw maddi yadihi ila shay'in, ma fontugol junngo makko ngon e goɗɗum, ƴetta ma ɗannina. O wi harakatan wahidatan, hara ko memminande wootere, fala tabtulu salatu bihi, julde bonirta fi ɗum ɗo. Ka waɗi sujjugol o, o joɗɗina ku. Ɗum ɗo ko golle ɗuuɗa ha. Ɗum ɗo bonnata julde nden, si ko sifa ɗum ɗo haray ella laami. Jeego on, ziyadatu misli salati sahwan. Ko ɓeydugol embere wano julde nden, embere darɗe julde nden, hara ko yejjutugol. He, oɗo no yejjita. Fana o waɗa darɗe jeetati. Futuro darɗe jeego. Subaka darɗe nayi. Oɗo si tawi na ndiyan yetta ɓe, ya ɓe o yari haray. Mi annda haray. Ngo yejjitugol ɗo ɗuuɗi de. Wotere na